السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مولي من فوف سلمناما سلمناما الإسلام سلمناما سلمناما إندم ونكو رندين دوكو سكيلانو أن هذا من حال دكوي من إن قال السبب hono ceerno Muniru mo ganduɗa ko kañum sosi ndeɗo fedde ballal Allah alay sago gaɗorɗen kanko cosɗo ndeɗo fedde o woni ceerno Muniru Ba nde tawnoon ɓe mbi waman la yaskuru sabab la yashkuru llah waman la yaskuru llah la yadkhulu ljanna ɗum noon alay sago duttuɗen e yettude joom sababu حديث القدسي جمران سبحانه وتعالى كلام يتتا الله كلام يتتا سباب وواتا يتدي الله wadde en gaɗoto yettude sababu ceerno Muniru kalamo wawa yettude Allah wawata nadde aljanna mul sikki ceerno Muniru nde o jibinande ñande o jibinande o wiyaka yo fayde bamma ko paɗi e on duwa omo ñawi fayde tawi bawɗum paɗe ko kagaɗo ummoɗa donka andude faɗa bamma e faɗo ma yin duwuji goppelɗi koɗe ñawɗi bof mi jogo yo Allah wuurno barkino no ceerno Muniru ni kono yo fayde bamma ko paɗe ɗum ko kaaji mbiɗa yo Allah wonmo kagaɗo en jetti Muniru machallah yo Allah hebbin hoɗoma en ko wona ɗum ko min garmi koye enɗam ceerno Ali Mbaye mawɗo e tokosa to hoore fonde kono min noon ummorimi koto wiyete hoojo ɗon Allah waɗi ko minen kadi jogorno ardude e délégation oto kadi ina luwa ina heɓa kono noon ƴewmi won fayida goɗɗo ga somi fadiɓe ina wawi wasa hen hawrude woni silka Qur'an o taw woni fof Qur'an ɓuuri ɗum waɗi mi heɓani faddeɓe kono oto mabɓe nan toon eɗen ɗamiɓe ɗo e 11 heures maɓe gar min noon mi ajitima maɓe ga e yamirore mawɗo amin toon ceerno Habibou mo deɗo Abdallah e ceerno Bocar mo deɗo Babiyel e addorde calminade hoore fonde naaɓe e hooƴanaɓe wayno khalifa men ceerno Bocar Alpha e Bummo e Dembalawa Ndiaye ha yetti galle ceerno men ceerno Tijani Dia e gardugol ceerno Amadou Darame e dendagal hoore fonde ko taari ɗum Aissata Gouro en ko noon e ko nandi hen e ko nandi hen so neɗɗo limti tan juumat eɗen ɗaminiɓe ɗo e yeeso garɗo o noon ari koye arande mabɓe inchallahu taala woni Amadou Abou Mahmoud Mbaye to cuuɗi men hooƴo sikki ala ɗam ɗo enɗam ala sago jettiren ɗum Allah nde tawno on fof ina tiiɗi kono ɓuuri tiidde ko enɗam wonno ko enɗam tan taga aadodiri e Allah nde hunde fof Allah tagi ɗum ha gasi Allah wi ɗum jippoto aduna to ko toon mbawata wuurti hunde fof jippi enɗam taga Allah wi jippo enɗam wi jippaki moggini joni no calotoɗo waɗata ni Allah rutti enɗam wi enɗam jippo ko hatma jippade enɗam wi haɗi mi jippade min enɗam ko ɓuri huuɗi yimɓe ɓe canduɗini somi jippima ɓe taƴatam te min mi yiɗamo no taƴa mi Allah wi mi yamirima jippo kala taƴƴoma mi taƴa balɗe mum degen gandi enɗam ina tiiɗi ɗum noon en jetti kadi ɓiyen Amadou Ali Mbaye mo ganduɗa ko katante e galle he kono kadi en jejjitta jinnaɗo men nene men mbootu men bambuɗo fof oɗo Lugge Sada Mbaye machallah haalo Pulaar mbi so tawi leygu yari kodde yo yettu Allah yetta lawƴuɓe e maayo ngo kono yo yettu remɓe ɓeene kadi taw ma kodde ndemanene dañen kono yimɓe ɗo nan codoto kono ƴeew demɗo o ha kodde ɗe una haɗe caha haɗe mbaɗa e kosam haɗe ñaama haɗe kedde ɗe nawa maayo kamɓe noon goni ɗum fof en jetti bani men debbo deedi men Kardia Sada Mbaye en jetti mawɓe pop ceerno Moussa Mbaye en ceerno Aliou en ceerno Souleymane Mbaye en mbawa limtude
kono ko noon kadi jettirten denndaangal wuro ngo e fodde ko ɓe kaali ɗo e kawral maɓɓe yo Allah ɓeydu kawral ngal gure tati rendude fof hay woto hannde rendu ɗum weeɓani sah gure tati ɗum noon Allah wino ko aljam'atu rahma wal firqatu azab Allah wi dental ko yurmede wadde yurmede ari ɗo nde tawno ko rendude yo Allah ɓeydu dental ngal en calmini bokkeji ɗi en calmini ko taari ko en calmini kala haala ka juuti musidɗo mon Amadou Abou Mahmoudou Mbaye oɗon jarlo oɗon jafo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh